الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. اللهم ما أصبحنا به من نعمة وعافية وستر فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده. اللهم إنا نسألك فتحه ونصره وبركته ورزقه. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وسعة في الرزق وصحة في الجسد وعفوا من الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر فيما يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك ونبيك، ونعوذ بك من الشر ما أعاذك منه عبدك ونبيك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم إنا نسألك العافية في الدين والدنيا. اللهم إنا نسألك العافية في أموالنا وأهلنا. اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين. En yetta Allahu subhanahu wa ta'ala, on newnanɗo en yiitudugol e o bimbi moƴƴo ɗo, wondude e cellal, e hettaare, e gomɗinal. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo wawnu en yettugol neemaaji makko ɗin. Ɗen toro Allah subhanahu yo newnan en gollitirgol neemaaji makko ɗin e ko yiɗi o yarli. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo taw ko hannde men on ɓuri moƴƴude e ɗi hanki men on. Yo taw ko janngo men on ɓuri moƴƴude e ɗi hannde men on. En toro Allah subhanahu wa ta'ala siɓɓe men fooyuɓe ɓen. Kala fooyuɗo les, julɗo e keefeero yo ndikkin ɓe. Kono julɓe ɓen yo waɗan ɓe montir ɗum bakkaatu, ɓantir ɗum darajaaji, o wanna ɗum ɓe waajitorɓe. Siɓɓe men feƴƴin ɓen, en toro Allah yo Allah hinno ɓe, yaafo ɓe, yo naade ɓe aljanna. Enen tawɓe hiɗo wuuri sellike men, yo Allah nde duuminan en cellal ngal. O hokkora en arsike yaajuɗo waɗaɗo barki. O wona yettugol mo. Mawɓe men wuuruɓe ɓen, yo Allah subhanahu wa ta'ala junnu balɗe maɓɓe ɗen. O hokkora en ko dagii ko yanganorɗen ɓe. Kamɓe kadi ɗen tori Allah yo Allah okku en barkiiji maɓɓe ɗin. Ɓiɓɓe men wonaaɓe jibinde ɓen, tori Allah subhanahu wa ta'ala waɗ wurnuɓe, waɗa barke e maɓɓe. Yo junnu balɗe men ɗen e balɗe maɓɓe ɗen. Yo okku en wawgol yamirgol ɓe ko moƴƴi, haɗa ɓe ko boni. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala kamɓe tan eɓe woni ɗigganɓe en. Yo Allah okku en moƴƴere maɓɓe, nafoore maɓɓe. Kamɓe kadi yo Allah okku ɓe barkeeji men ɗin. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala kala julɗo jogiiɗo annde, imma ko himo nawni ma himo nawnira, ma himo jogii annde ka jawle, mo jogii ɓitteende ka dewle, mo jogii suno e sonja, mo jogii kala ko maapini mo, ko kaydiiji, kala ko amo ɓe, ko Allah tun anndi ko honɗum maapori. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala ittan ɓe anndeeji ɗin. Yo Allah waɗan ɓe neweende. Yo Allah hoynan ɓe aduna on. Haala, inchallah, Allah newnan ɓe diina kan. Haray e fof ɓe fottoye ka aljannaaji. Inchallah, haray hannde ko toɓɓere goo wonɗen e yewtude. No gasa en continue en ɗo, ma no gasa ƴetten goɗɗum goo. Hannde en sanzay seeɗa. Hannde ko faalɗe yewtude ɗo, ko jikkuuji julɗo, telen ma ka tawata si ko wiyetee crisis, crise, ɓitteende e sonja si ari. Fen ɗo aduna mo wuurɗen on, wano miskinaaɓe buy no maapi, yani ɓe alaa sabu, alaa sababu ɓen. Hino ɓitti, o sonja ɗo ko haa honde tuma o duumoto, e si o feƴƴoyile kadi. Ɗen anndi fen ɗo aduna on no e sonja. Ɗum ɗo ko haa honde tuma. Alhamdulillah, buy e men ko yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, ila ɗum ɗo waɗi, buy e men sannaali ko ñaama, sannaali ka waalo. Kono woɓɓe hari attirde ɗum ɗo arde, hari kamɓe ɓe alaa ɗin ɗo. Ɗum ɗo tawtondiri e ɗum. Enen tawɓe no jogii yero pet ɓen. Buy e men no miijaade, enen no si ɗum ɗo no feƴƴi kadi, ko honno ƴettitirte? Jooni noon, e hino noon, e hino noon, tawi piiji tawata hiɓe hulɓinde yimɓe haa jooni. Telen ma nawnaare nden. Ɗen anndi fewndo ɗo no woodi ɓeynguureeji buy. Fewndo ɗo, ɓe tawayno wona rowani e ɗo, ɓe wondi e maɓɓe ɓen no yehi, nawnaare naɓi ɓe. Woɓɓe ɓe rowani waɗo har no wonduno e cellal ngal. Kono hannde cellal ngal wutike. Ɗum ɗo fof ɗe renndi sonjaaji e ɓittendeji. Jooni noon julɗo fewndo satteende, fewndo ɓitteende. Kono duwa wonde jikku makko ngun. Inchallah, ko ɗum ɗo yewten hannde. Haray kala ɓitteende, kala sonja, na fii nawnaare tun. Haray kala ko wiyetee crise, crisis, ko wiyetee azma e ka arabu. Haray ko honno duwa gerde. Ko atti adi kon enen julɓe fof en faamay. Ko Allah daali, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bayna nnas." Ko ɗen ñalaaɗe ɗon min firlitirta, min waylindirta hakkunde yimɓe. Ko honɗum ɗo wanno o aaya ɗo si cippi, yani ko honɗum aaya ɗo wonno sifaade? Ko julɓe Nelaaɗo sa sallam, fewndo a geeru Uhud, ɓe piya, ɓe barmina, sahaba ɓe wara. Tawa a yi'ay sonnaajo no ƴetta payko mum, ara holla Nelaaɗo, inna o ɗo mo, baaben o ɗo waraama. Ɓe nganndi tawi julɓe le ko ɓittinaaɓe, ɓe dogi acci jawle maɓɓe ɗen. Jooni hara duhi ɗon waraama, ko sonnaajo on tun. Ɓe nganndi sonnaaɓe yahayno wallitagol ka hare. Ko ko wiyeten ɗo Croix Rouge ma Red Cross, julɓe waɗino ɗum neeɓi. Si hare no wooduno, sonnaaɓe yahayno ton, okkora faalaaɓe ñaamde ko ɓe ñaama, yarna ɓe ndiyam, ñawnda nawnuɓe ɓen. Sonnaaɓe no woni waɗde ila l'islam on ari, sonnaaɓe participay. Ko woni ko façon participe, ko ɗum ɗo hannde wiyetee ɗo Croix Rouge ma Red Cross. Donc ɗum no wowana, no anndano. Yani wallugol barmuɓe ɓen, dankooɓe, ɗum sonnaaɓe ɓen waɗa ɗum ɗon. Woɓɓe ɓen noon ƴetta fayɓe ɓen ara inna, Nelaaɗo awa o ɗo dey, baabe makko waraama ka hare. Nelaaɗo barmina, woni sonja. Nelaaɗo noon, e filla e goniraaɗo inni, ene noon Allah, ko hono noon jooni? Ko ɓee ɗo woni rewooɓe maɓɓe ɓe tampiniraama ni. Allah yewtiri ɗo, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bayna nas." Ko ɗen ñalaaɗe min firita hakkunde yimɓe. Ko ɗum faanda? Yani ko anndintingol Nelaaɗo, fewndo Badri, onon julɓe ngon ɗuuɗaano. Ɓee ɗo no monani on, no faala lannude on, arɗon nden ñande onon fayda lannuɗon ɓe, e hoore ko ɗuuɗa kon fof. Nden ñande woni wela wola e hettaare. Hannde noon ka ɗuuɗɗon ɗo, kamɓe kadi ɓe barmini on, ɓe tampini on. Awa o gootum. Ko yon anndu Allah firrita ñalande wonde an ñallal ngal wela. Hannde wela, janngo metta. Ma hanki metta, hannde wela. Kono bani Adama ko anndirta ko feƴƴi ko, ma hanki marsuno ko so inni hannde o perdi. Ndaara wayno kono hanki marsuno moƴƴa. Hanki hari no marsude. Ndaara hari mi ala hari, mi ƴawayno ngo fello ɗo. Kono jooni mi waawata. Fayda bani Adama ko so ɓitteende nden ari o, si annda noon jaka hari no newaniimo. Ko ɗum ɗo ko bani Adama wayi ni. Donc Allah no nantina en ɗi piiɗo, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bayna nas." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓay haray toujours ko maɓɓe ƴetten exemple. Ñande goo, ñande goo ɓe yehi e sahaabaajo. On sahaabaajo tawi no hirsi dammol. Himo defi kol haa moƴƴi, sa'i, juɗi, ko wiɗen mo wo. O ɓannani Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, on ɗon ko Abul Haysam o wiyetee. O ɓannani Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no wondi e Abi Bakr e Umar. O ɓannani ɓe on teewu ɗon e ñaameteeji goo e ko yaretee. Ɓe ñaami haa ɓe gayni. Nane ɗen ngun jaman ɗon. Dammol juɗangol ma sa'akol wottude e ñaameteeji goo e ko yaretee. Hiɓe wondi e weldi e maɓɓe. Ɗum ko Seydina Abubakar e Umar. Ɓe nafi. Ɓay ɓe gayni, Nelaaɗo maaki, "Haza wallazi nafsi biyadihi min an-na'imi allazi tus'aluna anhu yawma al-qiyama. Zillun baridun wa rutabun tayyibun wa ma'un baridun." Nelaaɗo maaki, "Mi wondiri on mo wonki am woni e junngo mum. Ɗum ɗo no jeyaa e neemaaji ko Allah lannditoyto on ñande darngal. Hiɗon jogii, hiɗon woni ɗo e ɗowdi ɓunnundi." Onon en ɗo fof ko AC ji wonɗen. Ko wuli kon fof hara en wonay ka nder oto ko AC, ka avion ko AC, ka bateau ko AC, kala ka memminɗa. Hay si ka line wonɗa ko AC, ka suudu ko AC. Fof no ɓunni. "Wa rutabun tayyibun", e tamarooje welɗe ɓennduɗe, ñaameteeji ɓennduɗi. "Wa ma'un baridun", e ndiyam ɓunnuɗam. Buy, hannde wona fayɓe ɓen ko ya piiɓe ɓe ñaama. Enen fayɓe ɓe, nde ɓe ngurda jogiɗen, tentini enen ɓe wonɓe Occident. Ko ya force mo yo ñaama, o inna o ñaamata. Kala mo ɓannanɗa ñaamete, o haawete, o wulla, o inna mi lanata ɗum ɗo. Mi lanata. Hara no woodi miskinaaɓe, kañum si ɓannama ko ɓe wullu ɓeyna ɗum ɗo yonta. Enen ɗe wullude en lannata. Woɓɓe no wullude min ɗum ɗo yonta. Subhanallah. Jooni noon dullen ɗon. Hi? Enen, ko yon tigi dogu yaa waɗa gym. Fii wata on janɗu, fii yo ɓanndu ndun uyto, fii yo ñaamete on uyto. Woɓɓe ko yo dogu haa mètre ji, kilomètre ji, fii yo ɓe ñaamete, fii yo ɓe sintire ndiyan ko yara, musidɓe tedduɓe. Ndaare, ndaare Allah ko watta. Enen, ko en ko wiyeten, so a ñaami tun ko a jooɗike, ɗum moƴƴanaama cellal ngal. On tigi yalta, doga. Yoɓa mbuuɗi wonde kadi. Na hay yo dogu tun ko yo taaro par on, ko yo mbuuɗi kadi ka jiim o doga. Fii on ɗum, fii ko ñaamete ko, ko ñaami ko yo dolu, e fii yo heɓu woni en forme. Woɓɓe kañum ko yaw kilomètre ji, fii heɓugol sintiri ndiyam, fii heɓugol saaku maaro, musidɓe tedduɓe. Jooni noon, fii ɗum ɗo no fewndi, wulitoɗen ka Allah, musidɓe tedduɓe, wattanen yila. Haray, piiji ɗin ko sansa, Nelaaɗo inni sahaabaaɓe ɓen ko ɗum ɗo neemaaji tigi lanndoyta ɗum. Ɗum ɗo le miijiten fewndo on tuma, enen noon fewndo, ko honɗum wiɗen e ɗum? Wonde kadi saa'iiji goo ara, Nelaaɗo sa sallam ɓe weele haa hara ko ɓe ƴettu kaaƴe ɓe haɓɓa teege maɓɓe on. Hara ko ɗum ɓe ñaama haako. Wonayno lewru ka suudu Nelaaɗo sa sallam hara defaaka. Miijiten ngun jamanu so tawi defaaka. Hara ko ndiyan e tamaro ɓe wuuri. Ndiyan e tamaro, suɓaaɓe ɓurɓe teddude ka laalagal naange ɗo. Duhiiɓe ɓurɓe teddude, sonnaaɓe ɓurɓe teddude. Ko ɓee ɗo hawrayno e ɗum ɗo, musidɓe tedduɓe. Wonde hara ko ɗum ɗo ɓe watta. Wonde kadi, inchallah, hara ko kosan tun. En yii fof ɓe heɓi. Ko ɓura si Allah yeeti en. Sahaabaajo on ɗon marnooɗo jawdi, nantunooɗo innde. Yaani yiɗanooɗo, joginooɗo darnde, jogii ko wattete conci. En fof mo annduɗen. Mus'ab bun Umayr. On ɗon e nder ko fillete on. Ko Khabbaabu filli ɗum ɗo, Khabbaabu bun al-Arati, oɗo ɗen anndi mo. Ko Seydina Umar tuubayno, hari ko oɗo woni e jannude banniraawo Seydina Umar. Oɗo wonno ton. Oɗo ko baylloojo non. Oɗo o sifi, o inni men feri, men yehi Madina. Fii Allah, men yaar ton. Men yehi, tawi kara han woɓɓe amen heɓita ko ñaama. Hara iɓɓe, woɓɓe iwi Makka yehi haa Madina heɓaali ko ñaama. Hewta tun tallo, piito, heege ngen, e naange ngen. Ɓe yehi haa ɓe hewtoyi, no jeyanoo e ɓen ferunooɓe iwi Makka yehi Madina, o wiyeteeɗo Mus'ab bun Umayr. O wiyeteeɗo Mus'ab bun Umayr ɗon Makka, ko on ɗon hari kala mo no faalaa, ɗen anndi hono fewndo ɗo. So ɗa faalaa veste, no woodi ɓe ndaarata, no wattorta, no wattora non. Ko ko wiyetee honɗum? Fashion. Fashion industry. Hara ko modèle. Ɗen anndi hono fewndo ɗo ni. Actually, wano ɗe leyɗeele wonɗe ɗo, wano Amérique ɗo, tentini wano New York. Ɗa waawi waɗde fotta woɓɓe ka train, si ɓen jogiiɓe compagnie, ɓe ndaara ɓe tawa darnde ma nde weliima, ɓe embauche. Hara an ko ya watta tun, hannde ɗa London, janngo ɗa Paris, janngo ɗa ɗo, hara ɗen, koko annduɗen fii mum no wonde, inchallah, ray na hottagol, koko annduɗen rewɓe e mum, ye yewtude, haray woɓɓe goo hettoto vidéo, hara ɓe anndi mo. Ɗe waawi tun ɓe ndaara darnde ma nden. Imma a sonnaajo, imma a gorko, yewtude on. Ɓe na mari golle fii ma, inna honɗum? Ɓe ne ko a yaw wattoɗaa. Hara kala ka fashion, conci kesi yalti, ko a e hoore ma ɗi weɓɓete wattoɗaa, jinda. Ni tun, musidɓe tedduɓe, hara ko fus ko, na gandal, na jawdi, na fus, ko darnde ma nden. Wonde ko fii ɗa rawni pen, wonde ko fii ɗa hori, wonde ko fii honɗum, fii ɗa juuti, wonde ko fii ɗa ɓawli. Fop ɓe ƴettirte. Yaha ko waɗa publicité. Hara ko ɗum ɗon. Musidɓe tedduɓe. Na ko ko wiyetee ɗo, honɗum, fii compétition, fii ŋari. Wongol Miss. Musidɓe tedduɓe, mo suɓaama Miss. On ko yettu Allah. Fus ko waɗi alaa fii woni fii ɗum. Fus. Parce que ko ɓanndu ndu Allah tagani mo. O lanndanooki Allah, yo Allah waɗu mo, yo Allah waɗu mo horiiɗo, yo Allah waɗu mo juutuɗo, yo Allah waɗu mo sembuɗo. Ko Allah tun suɓori mo non. Woni arsike makko. Hara on alaa ko bungira. Ko yo annditoy tun ñande darngal, Allah lanndoyto mo ɗum ɗon. Ñande darngal teppere bani Adama sottata tawa ndeya haa bani Adama lannde piiji joyi. Hadisiije no woodi buy ko piiji nayi, ko no woodi mo piiji joyi. No jeyaa e mum ɓanndu maa ndun, ndu ndu Allah hokku maa ɗo. Est-ce que ko piyiraa yimɓe? Kaa ko mantoraa? Kaa ko weeɓitoraa? Ɓooroɗaa yaltaa? Kaa ko waɗiraa ɗin piiji? Donc, oɗo Mus'ab bun Umayr ko ɗum o anndiranoo ko wattagol ko laɓa jinda Makka. O naati, o gomɗini, o woni julɗo. Ɓe iwi non, ɓe seppi, ɓe yehi Madina, ɓe hewtoy ton. Ñande guerre Uhudi on, o wara, mo jeyaa e attaaɓe wareede. O no jeyaa e silmiɓe buy. Ɓay o waraama, woni jooni yo ɓe ɗaɓɓan mo kasange. Tawi ko woodi kon, si ɓe suumi hoore nden, feƴƴataa ka buse. Si ɓe suumi ka buse, hewtaa ka yetti kon, tawi waata, musidɓe tedduɓe. Neɗɗo teddinanooɗo, tawayno ko on ɗon yimɓe ɓen koppiyotonoo, no wattortonoo. Ko on ɗon ɓe nano mari conci labaaɗi hino laba. O waalo, o maaya, o waree, tawa yonantaa mo kasange on. Ko imma hoore nden ɗum suuɗee, hara koyɗe ɗen suuɗaaka, ma imma koyɗe ɗen suuɗee, hara hoore nden suuɗaaka. Nelaaɗo sallam maa koy, suumee hoore nden, ko yetti ko waɗon kaaki. Musidɓe tedduɓe, ndaare aduna. Ndaare ko andi tun aduna tabita. Oɗo, ko oɗo jembinteno Makka. Oɗo ko piyeteno. Kono ñande o maayi, tawi ko fi jihadu fi sabilillah. Kono ɗum, ndaare Allah ko watta. Fiɗa darani di lan, Allah an konta a tampata. A heɓata nawnare. Konta a wasiɗata. Konta yimɓe añatama. Na en faama e ɗi piiji ɗo. Fiɗa darani di lan kan. Fiɗa moƴƴi jikku. Fiɗa waɗiti miskinaɓe. Ɗum hollali a heɓata sonja telemma jawdi. Sonja telemma ɓeygure. Sonja telemma ka mawɓe ma. Sonja telemma ka ɓiɓɓe ma. Ɗum fou, fi ɗum ari haray aduna, ko nda aduna o lanni. Ko ya andu honno jogitortoɗa, ɓurta muñagol. Inchallah haray oɗo, ko non kanko, ko non o woniri, o heɓali kanko, honɗum tawi kasange makko yonta. Neɗɗo non, tawaynoɗo Makka ko ɗo jemintede ko Mus'ab bun Umayr, oɗo. Haray wona fewndo, enen o situation ɗo, o virus mo tawata en wawali yiide yiyata. Oɗo, sabu oɗo o soñji. Himo continue soñjugo. Kono enen julɓen, ko honɗum wawɗen? E ko honɗum duwaɗe wadde? Ko ɗum duwaɗen landaɓe. Ko honɗum duwaɗe wadde awa? Wullitagol gasata, jalugol gasata, woɓɓe koyo kirɗin, woɓɓe koyo suno, ɗiɗo fof ɗi nafata. Koye ndaaru ko honɗum diina men ko wii si sifa ɗi piiji waɗɗo. Kala ko ɓowli, ɓe inni économie o yanay, ɓe inni compagnie jani e fermay, ɗiɗo fof. Hay fewndo on holli en déjà Allah ko faala o yiltindirta. Fewndo ko ono taximan itti, honno, nanti. Taximan kañum golle mum e waɗoɓe delivery, tawa no yawa. E yawɓe ñaameteeji wona grocery ma, ko wona ɓe wiyete ɗum. Ko watti ɗon seeɗa ko docteur ɓen e pharmaciste ɓen. Pat. Ko ɗum noon, ndaare no Allah no yiltindiri. Allah ko faala o watta. Donc haray ɗo, tawi suno ɓittoɗen soñjoɗen. Ndaare oɗo o bonni jokkere en ɗan ka yaasi. Min o bonni jokkere en ɗan ka yaasi. Miɗo mesure konnguɗi an ni. Hi? O waɗi juulata ka juulirɗe. Ɗiɗo fof o waɗi. Kono o artiri moƴƴereji goo, moƴƴereji goo waɗi ɓeygureji ɗi joni yiɗay. Ɓen no wonday. Har law yiɗataake. O waɗi ka cuuɗi juulete. Hari cuuɗi wayi o kaburuji. Wakkili ɓen ka juulde yahta juula heña arta. Si ɓe juula ka juulde tan ni, ka cuuɗi hari naafi julde wolte. Ɗiɗo o artiri ɗin moƴƴereji ɗon. Kono ala kulli haalin, hara kono falɗen sifaade ɗo, ko honno julɓe ndu awde? Ko yo anndu kala no wuuriɗa, ngurdam maɗa fof waɗan e Allah. "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ngurdam maɗa fof a yetto ko fi Allah. Ko adi adi kon to, premier, ko en anndu kala nambara watta, jarrabuye watta, sina ɓa yimɓe no wadde bakkatuji. Onon e min e seedi ɗum. Ni, ni, ɗe balɗe ɗo, ngu laamu ɗo, ngu laamu ɗo wiyay ngu, hingo añi o ko ko wiyete gor jigen. Gorko ti debbo ti, debbo ti mi annda gorko ti, mi jiti on wiyete ka pulaar. Ɓe worɓe jomboɓe worɓe, rewɓe jomboɓe rewɓe. Ko ngu laamu ɗo tañi no ten no añi ɗum, o parti ɗo. Kono ɓe daggini fe on ɗo, ɓe ɗo a wata ɓe aybinde a golle, a wata ɓe discrimine a golle. Miijite banni Adama, banni Adama hatti ko ɗum Allah inno, yimɓe ɓen, majjuɓe ɓen, no waya mummunte ɗin. Hum kal an'ami. Kono Allah feƴƴi ɗon. O inni bal hum adallu. Ɓe no ɓuri hay mummunteji ɗin. En yiyata bareeru gorko no jokki bareeru gorko, en yiyata debbo no jokki debbo. Kono en yii gorko jommu gorko, yo debbo jommu debbo. Actually, ɓe impose ɗo ha e min. Ɗen anndi lamɓe buy wiɗo yahi Afrique. Miijite goɗɗo yahi Afrique. En ngala courant, en ngala ndiyam, en ngala sécurité, en ngala université ji, en ngala labitane. Tawa kamɓe ko mapinɓe ko wigo, "Hey, acce ɓeɗo kadi heɓa sariya maɓɓe on." Rewɓe no wareede, worɓe no wareede. Ɗum no fof na, ɗum no fof alaka. Lanɗo on ko yehi ton ko, "Hey, onon kay dagine ɗum ɗo." Enen Afrique mi sikkina, no wonno ko duwano yewtere. Har na fi ko rewɓe sunninte, har na fi ko gorko jombo gorko, e debbo jombo debbo. Yo ɓe acci hara yimɓe wara ka taw go'o. Yo ɓe walli yimɓe heɓa courant e ndiyam, ɓe heɓa sécurité, ɓe heɓa laawi. Kono o ko yawgol yeeto ndi puuji, piiji, lay, piiji ɗi ala nafoore, piiji ko tawata ha Allah halka yimɓe. Joni haray, enen, en andu kala albala waɗɗo ko bakkatu waɗi, si Allah addi mo. Fiyo yimɓe anditu no woodi taguɗo, no woodi wawɗo. Kun kullum arkun ɗo, kun corona hun ɗo. En andi jogo e jaga goy no, goɗɗo no woodi taguɗo, no woodi wawɗo. Hi, no woodi huɓindiɗo. En andi machine ji ɗi ɓe holorno ɗin. Ɗi yeeti ken piiji buy ha joni en yara ko laaɓi kon. Piiji buy en yiyatano. Kono ha ko laaɓi kon, yaltal to. A wawi so ɓe jogi yara ɓe suuɗi ɗo, enen ɗo en andal taw. Ka, donc holli en ɗum. Donc en andu kala ɗum ko bakkatu. Ko ɗum joni non ittan ɗum ko en tuubu rutoɗen ka Allah. Tuubu go ruto ka Allah na enen fof moɓodirta. Ko min e hoore am. Mi anniyo boneeji ɗi waɗi mi accay. Mi fiilitataako ɗi, mi toro yo yaafalan ko feƴƴi kon. Mi waɗa farillaaji ɗum dara. Ko ɗum ɗon haray yolani. Mi jebbilo, mi yankino. Ko ɗum ɗon tuubuye. Na il faut fotten ɗo, na il faut mi sowndo ɗum goɗɗo, na il faut mi yewda e jama. Ko ɗum ɗo de waɗi ko tuubugo rutto ko Allah sala. Si waɗi ɗum ɗon, inchallahu Allah ittanayno. Ɗimmun ɗum yankino e ruttoɗen ko Allah. Jebbiɗo ɗum hari bani Adama bewi, ko nanta ko fii soodugol terenji e kammu. Hari ko terenji compétition. Mars, hi, planète Mars on, ko ɗon woni tanade terenji ɗin fewndo. Hi, modi ɗum ɗo hari hewtinogo. Woɓɓe no ley ga, ɓe alaa ka ɓe waala ko ɓe homeless. Suno yanay, wona minus 15 degrees. Hiɓe waali ka yaasi, hi, kono woɓɓe no soodere terenji to. Ɓe ronka darande ɓe miskina, musiɓɓe tedde. Bewre. Nana woɓɓe kañum, wona goɗɗo ɗo yimo o nantude nde wonɗo ɗo. Kono inchallah mi ama wolde inɗe ɗen. Kono haray bu'e mum nanni mo ɗo. O inni kanko, kanko woni Allah. Ɗo. Ɗum ɗo hatti. Ɗo woni ɗum fillita, ko mo annduɗen ɓaleejo, siɗɗo men kadi. Bewre hatti. En yii sariyaaji wonɗi e yaltude, wonaa ɗi yaltude ɗi. Miskino warete piye aduna fof, nokkeli fof. Sa yaw Siin, hi? Sa yaw Afrik, ka Arabu en to, ko yimɓe no piye warre gauche à droite. Pay koye alyatima, hara mawɓe mum no wara. Rewɓe no tampi haa ngaɗi ñandi. Na andi ɓe alaa ɓe okkorde koni ɓe jaɓitande ɓe kadi. Subhanallah. Ɗum ɗo tawi bewre nden ɗuuɗi. Jooni noon Allah addanen ɗo fii en jebbilo seeɗa. Parce que hari e jiɗi e sikkude ko gandal men ngal. Andi science on avancé, an e sikkude science on. Ɓay ordinateur ji yalti. Kañum nawnaare yalta tun ñawnde ɗon e ɗon. Ɓe waawaali kalugol watta nawnaare nde ari, ɓe waawi nde ñawndirde o waawata. Hari en, jooni ko fii, ko ɗum Allah inni. Sifa e piiji, ko ɗum Allah addandi, ko fii en cippito miijitoɗen e no woodi taguɗo. E ne jaka o aduna timma, o nema ɗo, jaka hannde ɗa sella, janngo ñawa, jaka goɗɗo no maaya. Jaka e nder miniti, aduna no waawi jiiɓaade. E nder miniti. Jaka si bani Adama inni waawata wonde amo yaali ko fenaande. Parce que ɗo en innay, waawata wonde suwaare yahaaka. No waawi wonde, suwaare alaa ka yahede. Waawaka wonde cooci ka yahaaka. No waawi wonde jaka. Ɗi Allah haɗi ɗi no waawi net. Waawata wonde gorko e debbo salmondira, lunondira, no waawi. En yii no waawi jaka net ko goonga, pellet. Allah holli en no waawi wonde. Hara fus mankaali kadi. Aduna on yaha no woyi arde. Kono piiji ɓuri en sikkay no waawata wonde. Parce que ɓe bombardino en, ɓe longinino en, tawi ko ɗum tuyeten. Jaka ɗi piiji fof no waawi wonde. Hi? Fop, Allah no wi'i foti so addi ɗi piiji, ko fii e yanko no. Allah daali, "Falawla is ja'ahum ba'suna tadarra'u." Ko honno? Ɓay satte nden arani ɓe, ɓay min addi ko ɓittinta ɓe kon. Hi? Ko honno ɓe jebbilooɓe yankino? Ka sakkitore Allah inni, "Walakin qasat qulubuhum." Kono ɓerɗe maɓɓe ɗe yoori. Woɓɓe goo ɗo ɗe reni hay gaynaal udditaade, tawi ɓe yehi jillondiral. Ko ɗum ɗo, so aranun ɗum, ko en anndi ko bakkatuuji. Ɗimmun ɗum, ko en jebbilo yankino ɗen. Si a nawni, jebbilo yankinoɗa, muññoɗa. Si a waasi ɗi, jebbilo yankinoɗa, muññoɗa. Kono ay goɗɗo ara mo waasi ɗi, har ko on ɓuri bunngude, on ɓuri bewde. A yi'ay goɗɗo, juuɗe no taƴi, koɗɗe no taƴi, himo jukki. Hi? Yi'a ɗo mo fiima. Wi'a ɗo mo leppo, sonnaaɓe no feƴƴa. Ɗum ɗo no hulɓini koy. Sina on ɗo no wonno ko du'a hilnaade. Kono ɗum e ɗum mum, yi'a ɗo goɗɗo, hara o timmina e fus, mo wakkili yargol beere tallo sula. Modi, foti si a heɓi ɓittendeji goo, si a heɓi fatunde, jebbilo yankinoɗa. Si a heɓi nawnaare, jebbilo yankino, kono har ko nden ñande on tigi ɓuri bewde. Allah daali, "Falawla is ja'ahum ba'suna." Ko honno ɓay, hi, ko ɓen ɓittinani ɓe kon. Jarrabi on ari, tadarra'u, ɓe yankino. Hanno ɓe yankino, kono ɓe waɗaali ɗum. Ɗum go'o, annden ko bakkatu. Ɗiɗi, yankino ɗen. Tati, ƴetten ɓerɗe men ɗe yowande e Allah, hoolo ɗen Allah. Annden ko Allah nafata, ko Allah rolata. Nde nawnaare ɗo, nde waawi wonde, nde waawi nanngude lam mi ndikka. Nde waawi wonde ara naka ene nanngata mi maaya. Nde waawi yewde ɗo hannde janngo inne, e o wonnoɗo yewde hanki maayi, en heɓi ɗum, en yii ɗum. Woɓɓe nawna haa immo yalta ndikka. En yii Allah kala ko faala waɗe. Ko Allah nafata, kanko lorata. E kala ko ɓe wowi komin, ko ɓe komin ɗo, kala perdi ko ari ɗo. Enen tawi maako. Aduna o meeɗino rewde e sifa ɗum. O continue tun ko Allah jogii. Enen fiyaaka men o fof, ƴetten haa finen Allah. Hi? O fewno ko qissa ka annabi Muusa ɗa. O arnoɗo wino ɓe, "Accee tan waɗu tan on, tan waru moƴƴuɓe ɓen." Ɓe inni, "Ya, kamɓe dey haaji maɓɓe alaa. Ɓe waray mo, ɓe waray bon julɓe ɓen." O inni, "Ko mi yeti on ɗo, on mante tun, on yiyay talla lakke mum. O ɓeyti ɗon o inni, o inni, "Wa ufawwidu amri ila Allah." Fiya kan en fof, mi acciri mo Allah. O ndunderenke yaga ko londi ɗon ɗo, warugol, jokkingol, weelingol yimɓe ha e maaya, o inni gasi kanko, o tawa kay mo. Hande no ko ɗum fewndi. Ay, leydi no ari ɗo embargo, hara dictature jon no ñaamude ko miskina ɓen embargo on woni e lurde. Donc, piiji ɗi fof ƴetten, halfinen Allah. Si a nawni, si ɗa jogii nawniraaɗo, si ɗa jukki, si ɗa jogii jukkuɗo, si a perdi, si a yaltinaama golle, ɗiɗo fof kala no woniri, halfin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ɓay tun o taggima, o addima. Wallahi, yernden ɓittende ɗon ko moƴƴere wonanay ma. O yoɓe ɗo, fuɗɗo ma yoɓde ɗo, nden ka yoɓe e lahara. Haray jabbilo, yankinoɗa, ta yennu, ta sabitu, ta haaso. Ta haaso selluɓen, ta haaso marɓen. Ta monono gooto. Haray accida ko heddi kon Allah. Ko moƴƴere tun heɓata mo. No jeeya mum kadi, juɗɗo toujours hara ko a optimiste. Hiɗa tanƴini. Hi? Hara nga wonta pessimiste. Ɗa tanƴini tun ñande o ɓurta e bonde, ñande o ɓurta e tun sattude. Ɗum na julɗo non. Julɗo kañum waɗata ɗum. Julɗo kanko ya, ko yo taw ɗa tanƴini ñande wo ñande ɓura e hoyde. E suratuji ɗi ɓurɗe hunjaade ɗin. Ko ɗum Allah daali, "Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra." Ko pellet, si satti ko hoyay. Kala sattende no wondi ene wen. Ɗum ɗo ñande o, so yeƴƴitike duuɓi no feƴƴuno, duuɓi ko arano sikken ɗi accata en. 1 septembre taw ɗo woɓɓe men. Guerruji ɗi Guinée, manifestation, ɓuy taw woɓɓe men. Woɓɓe ko ɗon, ka fulawa wonta toon wona heɓi visa, woɓɓe hay fuy, fof nde waɗi ɗum, argol heɓa visa, heɓa kaydi. No wondi ɗo, no wondi e ɓeygure mum. Ari tawi jibinaɓe ɗo ma e mantasoro mum won ɗo, fellanɓe leydi no woni miskino on tampi, no soka kaso. On andi Allah ko faala watta. Ko faala, toujours andu ko satti wo hoye. Ko ɗum Allah inni, "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra." Laare no Allah tentiniri ɗo, o raɓɓinini. Donc haray goɗɗo ta wonu taƴotoɗo, yo wonu tanƴiniɗo, yo wonu hooliɗo. Toujours ko hande makko on ɓuri moƴƴude ɗi hanki on. Ko ɗum waɗi si ɗen jannga o du'a ɗum. Yo Allah waɗu ko janngo men on ɓuri moƴƴude hande men on. Julɗo kañum ko noon, ko ñande Allah jonni mo, o fini wimbi weeti o, haray Allah hokkimo chance, haray ko nden ñande ɓuri moƴƴande. Yo watta yila, yo jarno Allah subhanahu wa ta'ala. Haray julɗo kañum ko noon du'a waɗa. Ko ɗum nelaɗo no du'ano e ko tortono, Allah jonnu gurdam amen ɗam, moƴƴina batten ɗam. Nelaɗo ma ko ɓuri moƴƴude julɓe, ko mo gurdam mum juuti, golle mum moƴƴi. Si gurdam ɗam juuti, a nawni ko moƴƴere Allah waɗan ma ɗum. Par ce que a muññoto ɗon, Allah windane baraji. Inna subhanallah, o windane baraji. Yankinoɗa, o windane baraji. Subhanallah. Haray wattane ila, inchallah. Haray no jeeya e mum kadi. Enen tigi tan yeeto yimɓe négatif ji tun. Min wallahi, mi yiɗa ndargo Facebook ji men ɗin enen. Ko hino pii, hino wari, hino wirti. No pii, no wari, no wirti. Ko ɗum tun woni Facebook ji men ɗin. Subhanallah. Enen en ala positif ko hollaten. Hara ko ɓiɓɓe men ɓen e ɓeygure men en ko ɗum darta. Ko hino wirtindira, hino piya, hino wari, hino ño'indira. Ya Allah. Ko piiji fotuɗi postayno ten ton. Hara ko yimɓe, hara ko softinta yimɓe ɓerɗe. Ko weltinta ɓe, ko jiñinta ɓe. Ko ɗum neɗɗo du'a. Julɗo ko weltini o, Nelaɗo maaki, "Bashir, hi, wala tunaffir." Weltin, ta dogin. Ɓeyni kadi won, "Yassir", newin, "wala tuassir", ta sattin. E kala situation, so tawi ko on mari suɓanto yimɓe ko hunde ko ɓaɗa, suɓanoɓe ɓe gollu ko hoy kon. Wonu jonnowo good news. Ta wonu an ñande yimɓe ƴe téléphone ma ko probléme, ko wultagol ngoy ngay. Ɗum haray moƴƴaali musidɓe tedduɓe. An toujours wonu weltinowo yer ko marɗa affaire kon. A walna yimɓe gonga haqiqa on, si hunde ko nawnare nangi mo, innu mo, immo yaha ka labitane. Inna inchallah heɓay toon lekki, Allah ndikkinte. Ta inni mo taw jooɗo dey, o ɗaɓɓa lekki. Kono noon ta inni mo ko ɗum ɗo warno kaari. Ma ii ko ɗum nangu ma, ta waɗ ɗum ɗo. Julɗo wona e weltinowo, julɗo wona e newinowo, haray ko noon Nelaɗo sallam maaki. No jeeya e, wano Nelaɗo sallam, ka fewnu Ghazwatul Ahzab, heferaɓe fof huɓɓiti ɓe. Ɓe nganndi ngol suratu on. Fap, ɓe ardi yeeso e ɓaawo. Ɓe huɓɓiti Nelaɗo sallam e sahabaɓe fop. Sahabaɓe maapi. Hi? Tawi ɓe alaa ko ɓe yaltira. Nelaɗo alaa ko yaltira. Ɓe huɓɓiti ɓe. Al Yahuda ɓen, e Naafiki ɓen, e Musrikina ɓe fop, ɓe huɓɓiti julɓe. Ɓe tumbi julɓe, julɓe no ko hakkunde gaawi. Alaa ko ɓe yaltira. Ko ɗon Nelaɗo sallam e nder ko jasata kon. Jasi ɗon no go fetere. Ɓe inni, ɓe inni, ɓe yi'i Allah holli ɓe. Julɓe fooloya haa fooloya Kisra, Rum. Ɓe fooloya Persian ɓen, ɗum ko Furs Iran. Ɓe fooloya ha Iran, ɓe fooloya ha Europe. Ɗum noon hiɓe huuɓita nden ñande. Heferaɓe ɓen ko ari ko mulgol ɓe. Kamɓe julɓe hiɓe fanɗi. Alyahuda ɓe no sakkori ɗa. Musikinaɓe no sakkori ɗa. Naafiki ɓe no jiiɓude ɓe. Kono Nelaɗo kañum, nden ñande, ko ɗon Nelaɗo weltini. Ko ɗum enen, ndaare ko Allah wi en enen julɓe, julɗo moƴƴuɗo nder maaya. Ka kaw maayata ɗon. Ko ɗon malaika ɓe ngara alta inna, arta inna hon non. "Alla takhafu wala tahzanu." Ta hulu, wata sunu, na ɗon tum. "Wa abshiru", weltore, "bil jannati allati kuntum tu'aduna." On aljanna mo wona ɗon e fodede. Ka mayde, ka on tigi waali maaygo ɗon. Julɗo kañum ko ni ko yo weltin, o heɓa kadi welo welo, o welto, o tanƴino ko moƴƴi. Ɗum ɗo hay ka mayde. Inchallah, mi sikki ara vidéo on juuti, ara inchallah mi darto ɗo. Next time en continue e o mawdu ɗo, e nafoore kay ɗi piiji. Inchallah, nden noon si ƴette mawdu ara en tori Allah taala kala ko wondi ka e sawaba, yo Allah neno en goltiren, hara ko immorde Allah subhanahu wa taala. Kala farja ko woni ko aɗen tori Allah subhanahu, yo Allah yaafo en. En tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗen moƴƴuɓe moƴƴinayɓe. En tori Allah subhanahu wa taala, yo taw, yo Allah waɗen tanƴinoraɓe nafayɓe. En tori Allah, yo Allah ittu konnaago e haasidiyagal hakkunde men, yo Allah moƴƴin hakkunde men en. Yo Allah waɗ ɓiɓɓe men ɓen julɓe yeɗɗuɓe nafayɓe. Yo Allah waɗ ɓeyguureji men ɗi yiɗɗi nafindirayɗi nafayɗi. En tori Allah subhanahu, yo Allah ɓuttinan en ka meto, ka men to kadi. Tooñe en jaggu ko wonta ko, yo Allah ittan en ɗum. Yo Allah halfin en kono hara en golliray nunɗal. Yo Allah, ɗen tori Allah, yo Allah halfinan en toon, kono hara en golliray nunɗal. Ɗen tori Allah, ɗo ka wonta ɗo kadi. Yo Allah moƴƴin ndi leydi ɗo. Yo Allah waɗu moƴƴuɓe nunɗuɓe ardo leydi ndi ɗo. Ɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗen saakitoɓe moƴƴere. Yo Allah waɗen omboɓe dambuɗe bone. Haray ɗen dara ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.